Yimre pular wi'ande alhali ngurda. Bismillahirrahmanirrahim. Wallire jallo du'a hore an yurmila. Julbe imme jallo walle ande anhani kawulle mimmi ani mimmi joti saiminato indergenale sono woyen surra maybe leide seke goyki yolle arta tokko golle mudum weddito don jokka fale balde duda jallo anda filta jiko jago dille nyande gotun nauna juro lekki dabbe nyamo jawle nauna beydo yibbe mapo sibbe nodde heta jale mayde lombo sorta wonki sowru bante jallo wulle wullugol mon dandatalan wallitelan hami juule o du'a mon duddine buy wattoron won be genale saito de surru gollan yibbe anha kaute holle ngay kaseke nommi tumbe ledde madum tufe ale leydi watte hami wirno heddo yomin tun edolle nyande taisu robe hoti tawsi woday ton kawale golle anden de yonailan dun chata der don penale sangalandi em malaika jo malongim men ko hale ommo jabi werde yanye bombelette jabbi boyle ngay kafanne bitta beydo na kafatte na kawulle donno dumi ha kadargal dandata dom marde dole nyande wutta ummi tangal foppu mobe dum ko golle taw kadargal dilli ane fu darotom na yotole goto susa wide nyawe na kamonte garafalle fo ko holdum goto holta haywa yerce kun ko file mojji mojja rendo yaiton wobbe yafe wobbe challe mofte fo jolne sirate wobbe lumbay wobbe yole mofte fo jolne sirate wobbe lumbay wobbe yole joma muyi de taginge yite fiha geddo yolle galle bengon dimbe o aljanna hebli fi kawewle tawno gerdoy tenka dargal sanga de jana yo hale na gebanna takko hore na kajode sakko wale don dare non juta boye ha sinyawe gonga wole mo jana bembe be yafe werno ye al janna yarle bombe benna de kayite lette dembe de jowalle ande beido hei ko yurmi buisoketon sabi ville mayataton naka ure naka arte mojigolle. Adna ollan nino bonti julbe tubel lette mole jomi meden deitagi o adna yanyi fika golle daure madei feundo setto sanga daboi fita vele. Ommo jodi puidi setro dabbo yaitun ni sengole ommo teuti adna chouti ni so yaisai mo bi paule setto mengon ha sindabbi dunno sappi na etale janni en al hale gurdan tasko yetum mawbe galle setto ardai di keneli bippanayo ledde jale sa jahalo posi awen fide malfeu te gesele ha sindungi jokadulo jiudawi wo sudda julle ha sindabbi sautarondo ido duwo beida fale sai jojoi ma bendi feundo fi sonyoigol donko mbale feundo don dei fowno welti tinna fotte jeibe walle helde kaba wawde maro ya barondo haka kowle ne batatun chawti yori yejjiten fi dinno hale pakke heddo donka aine naisi ori fotta jille tappadun ha data walto jeedungum fow dunno talle ruya rondo dunduluji haika dunder joli pelle woikoni alhali ngurdan doyona haiyer kanyalle yauno hitin dabu njoba sike iti fika wale wajutimi ommo taski yimbe wombe de genale urunobe feundo meden wondu den en fo egalle hande buimei yajitiben masidei en nanno fille.
Nunno fodno wajoyo en tinna tuben moƴƴi golle geddi terte diina jokke moƴƴo ardo geddi folle bida terte sunna jokke laɓɓine poynayo jille ɓaysi jilli gabbe deeli sayɓe sama deeli wille haysi fanɗi gabbe fonnye ɗenno ɓurna hoore nyele waaso tenjin golgoroje arde ɗaynirte tagalle jangu fama sunna jokka rento yooli ɓenta yoole atto maygol ko homentay diina kantimmino hoole yondinorɗum haa ka joman terto ɓenɗaynaaɓe hiile an ko nyentingol wonanma taa fijirdey haa ɓe yiile siɗɗo laɓɓin ɓernde ma nden reeno deyta wawwa nyaale nder siɓawli yaasi rawni e anisay nder genaale jangu rewra atto mayde naaya faandor mooɓo jawle moƴƴo kawtal jokku enɗan yondinobuy ɗoyta faale gollo daafu jikku moƴƴo nunɗaruuɗo arma yarle saanga wonki yoori folti yalta juuro ɗe genaale jooma yurmi yaafoɗaamen atto maygol nyaamo awle yettu jooman jeyɗo peewal julɓe dow ko hoojo juule joomi an dow oonulaaɗo juulu pooma sowjo walle yaa ilaahi zaljalaali salli dawman dow rasuuli yaa ilaahi zaljalaali salli dawman dow rasuuli ko musiɗɗo mon on Ibrahima Diallo kabanga misiide superfecture Kolaboy région Boke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.